assalamu alaikum jama julbe wonbe sivude fode ay mas diallo kala ko wontiro nder aduna wara mi hiwri ko mi andine on do programme mo ebbudo ngon min andimo si on gerino ha mi yaltani on do mi furñita secret ji modo ni fop bay non en fop meden ko combat goton jokude se jabi reno den kala ko bonnanta en ka parti reno den kala ko bonnanta en ka parti sen jabi stay on jabali dun no stay ko yaltangolo face à face mi yaltana e onono programme mo Ousmane Gawal etion décision mabbe mo be etion déjà holli ay ben soudaki on yidi ko on kon fe'iru gepi duubi geluni hit o bi dogor kono fala bonnugol fi o parti duubi ni mo fala bonnugol o parti ka jama'u jodi wakilare wombe ben wakilare ben non alaka anditanede ko wombe ben wadde sama kalaji wombe ben jabude buudi CNRD jaba négociation je mabbe yaha wobbe yehino wobbe kano fala yade ko ben mi woni wolande si tawi koyngal ko yeso ko yasi koyngal nderga yalte fi Allah yaw tawdo kala ronki komba yo yaw tawdo kala ronki komba yo yaw fi kon woni dum Ousmane Gawal no yaltina do piiji prometu golf mi ala wolde inde mon gos mais son akale mi wola inde mon billahi mi wola inde mon de e bi kadi me andi on fop modo indele modo ne on fop modo mi ara mi sita kadi mi sita inde mon de mi wola kadi ha ko wonnon kadi secret ji mon de budon ni mi andidi gere kippono congrès parti on fe ira wakilo den combat mengo o sai do labani en beero déjà sina pinka itatabe don kongo jipiro solution do den ebbidade henno ittirten be kalam wona wombe be nga wakilibe duubi bonnata dignité mo yata wayabe sukabe ngelo no wale ka berde bambeto sukabe ngelo wara kaas sukabe ngelo may 1er décembre 0 kore sukabe ngelo may e hore dilawi en yala ta dum no jamais de la vie idon jodi do en téléphone gol hakkunde modon e Ousmane Gawal yewtugol piji gonto be yaltina on yikkankan ko fe'i ko be gettido oto be o ki fédération wondo kankan sigiri kadi be kimo man kuru saka la même chose be ki din fédération ko véhicule sorti désigné jonno be darde fédération ji yebde kadi be dara no be hendorobe do e konga Ousmane Gawal o yeti keno CNRD o jetta e parti o watta juude Mamadi fala wonde président de l'IFDG dum hette dum watto non kakkilemo si en joodi kedo en wadali kutka kut no ittirembe do yawe no gasa be détruire fi billahi mi wolani onono be so ngakala non be wonbe wadde di nafigi yagal di ka parti famina na do hore mo non ndo don yidi ala giselo ara ko beppale jokoro so waccale mi arana non kadi mi wola detaji moni so ngakale mi wola si dum no fe andite on do wotre Mamadi ko wardar ko lamu se nangodire mako communauté international yeti ken se nangodire e mabbe ko peuple ginon be walata si peuple ginon immike ko kambe peuple ginon be wal be jinganda parce que ko peuple gine ko peuple on doit etude joina lando na be do doit arde do wada constitution dali constitution mo be wadi do constitution mo dubi geddi hande dum constitution ko jama fo wata constitution wana kambe tu wata constitution mi yeti kon avertissement dernier avertissement mi avertisse ta go des fois si mi yaltani on na ko sikudongo fami nangolore mo no ide la giselu ko victime e popularité mako ko victime jama mako jama ono yidno tu si hikala giselu lama ara ngi sonko e wombe yalto wada piji birdi fami no ide la gisala ko fenana be joki yalte sutene ngala giselu no lamoro wata godo yalto fami no ide la giselu wobbe no kada wola gonga tumbe mo contre ma be famina na warma be siri kambe ko be ono joju burfo wakilo de combat yitembe do yole meden la ni yawde hande be mari cuudi Europe be mari cuudi America be wadde kala ko be fala be jogiti amara kamara yeti ken o ni alternative on goto wala sina Mamadi mori konde ni candidat jo CNRD ko Mamadi ministre de l'administration du territoire o uritani Mamadi Doumbouya porte Mamadi be fop mabbe kana kan goto ministre de l'administration du territoire e matede be fop mabbe uritani Mamadi Doumbouya porte fiyon candidat Ousmane Gawal undo aldem o yeti kono o kambe go kambe fala Mamadi ombutu no mako ina wona candidat da repiji ubinide on non ministre de transport en tant que porte-parole
mo fala yo mamadi président candidat kankadi mo fala hendagol parto ƴetta watta e juure mamadi dumba na e destination goto na e laawi goti en yiida en yaada faamoɓe en faami noon ko min ko wonde ko dernier avertissement mi yaltani ɗo certains militants et certains responsables de livre et certaines fédérations si mi artanoy ɗo billahi mi wowola e secret ji ɗi hala papa mi suuɗata ɗum hande mi suuɗata ngal naafigiagal ɗo janngo min kala tawtuɗo senirde na min laawol gotol kala tawtuɗo senirde empêche wala gisellu ma ɗum lordugo ala gisellu min on na min iwrotode woto fes hayso ko nene gota mi toɗoto yo allah halkuduɓe toon hayso ko nene gota mi toɗoto yo allah halkuduɓe toon mi o mon ɗo yiide ɗo on anda ko wonɗon ko wadde ko masibo mowona ɗon no wadde jonnede mbuuɗe embiloyde ko no yeyanta dignité ma honno yeyanta dignité ma woɓɓe juuti tun eno juuti ɗe sombeje mo a sikka e liƴƴi ɓe faminata ɗo ɓe yiɗi ala gisellu an no yiɗuɗa a yiɗu ala gisellu ɓuri lammi a yiɗu ala gisellu ɓuri mi ala yewtude déjà à très bientôt fodde a image diallo mais wattani ila moƴƴa ko combat ji men